windande sappo e tati ɓeeri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa fadailuhu tasmiyah wasiwaku. Wa fadailuhu ɓuri salliki, ɓuri bi ma'ana woni geɗe jiɗade e salliki. Sen mbi ɓural woni geɗal fof ngal ganduɗa ngal taw sharia en darti neɗɗo yo gollu ngal. So golli windine hen baraji, so gollani bakar ala e dow makka. Ɗum noon woni hunde yiɗande. E geɗe jiɗade e salliki noon en jiya hen at-tasmiyatu bismati. Neɗɗo so fuɗɗo salliki haadi kay nokku ɗo woni ɗo ko ɗum nokku laaɓɗo, ɗon bisma domde ko ɗum hunde yiɗande. Bismade nde noon ɓuri yiɗede yo wi bismillahi o haat ɗon, o wasa addude arrahmani e arrahim o. ɗum ɗon woni ko ɓuri yiɗede kam e to banggue mazhab malikiyankoɓe. Wo siwaku en yiɗa kadi soccade. Neɗɗo haade makko fuɗɗade salliki en yiɗa o ƴetto brosse walla coccorgal walla kam hunde nde ganduɗa nde taw en wawi laɓɓinde ñiiƴe ɗe. Soccadom nde haade makko fuɗɗade salliki o, ɗum ɗon ko ɗum hunde yiɗande. So waɗi ɗum omo dañi hen baraji, kono noon so wasi ɗum wadde kadi haydara bonnata e to banggue salliki makko o. Wa zaidu e kalko ɓeydi ala darbati l ula e lawol gadunol fil wajhi ɗo wonno lowƴugol yees walla yadayni e lowƴugol juuɗe. Neɗɗo somo lor yees makko ngo, lorgol gadunol ngol, ngol ɗon kongol farilla comme non mbiruɗen ni. Kalko wawi fawde e lawol gadunol ngol kay ɗum ɗon ko hunde yiɗande tan. Yees ngo ko lorata ko lawol ɗimmol ngol e lawol terɓol ngol, ha tan kay lawol gadunol ngol yees ngo fof hawrin leppidin lawol ɗimmol ngol e terɓol ngol, ɗum noon ko hunde yiɗande tan. So addi ɗum en moƴƴi ɓuri moƴƴude, kono kadi so wasi ɗum addude hatta salli go sellude. E kadi ɗo lotanno juuɗe makko ɗe, juuɗe ɗiɗɗe ko lotata ko lawol ɗimmol ngol e lawol terɓol ngol, ɗum noon kadi ko ɗum hunde yiɗande tan. Wol bidayatu en yiɗa fuɗɗirade bi muqaddami ra'si e gardidi hoore. Neɗɗo so misko hoore nde ko fuɗɗorto ko to banggue tiinde nde o yaha faati hujjutto hen, ɗum kadi ko ɗum hunde yiɗande. En sella neɗɗo o fuɗɗoro e miskugol hoore ga e hujjundu ndu o arta ga e tiinde, ɗum ɗon sella, kono o ɗacci ko ɓuuri ko yiɗede. ɓuuri ko yiɗede kay no mbiruɗen ni yo fuɗɗor ga e gardidi hoore nde, wono fuɗɗo e to banggue tiinde nde, juɗde o won e nawde ɗum caggal haytiyo ga e hujjudu ndu, ɗum ɗon ɓuri yiɗede. Wo tartibu sunan e reggodirde sunnaji ɗi, kala sunna gadiɗo fof o ardin ɗum, dewɗe hen o rew hen, deftowo hen o refta hen, ɗum noon kadi ko ɗum hunde yiɗande. Wo qillatul ma wadde ndiyam seeɗa alal utwi e kala tergal, tergal fof ngal omo lor en yiɗa kadi o waɗa ndiyam seeɗa tan fodde ko en yon, o was hebbinde ndiyam ɗam, ɗum noon kadi ko ɗum hunde yiɗande. Wadde en gandi neɗɗo somo salligo hasko ke maayo o salligoro walla ke robine o salligoro, yo wat tan fodde tergal ngal ko namdi ko, o was hebbinde ha ɓurta ha ɓurta, o was kadi famɗinde ha juɗɗe natta labde. Yo waɗ hen tan fodde ndiyam ɗam ganduɗa ɗam ken wawa lorde tergal ngal taw ko lorgol laaɓgol, lorgol moƴƴol. Wa taqdimul yumna en yiɗa kadi ardinde banggue ñaamo alal yusra e dow banggue nano o. Somo lor yo ƴeew banggue ñaam o fuɗɗiro ɗon, so paari o reftini hen banggue nano. Somo lor yo ardine junggo ñaam o fuɗɗi reftini hen junggo nano ngo, yo ardine koyngal ñaamal o fuɗɗi reftini hen koyngal nanal. Wadde noon nde kadi ko ɗum hunde yiɗande. Wayjib noon en woɗɗi e dow neɗɗo tahlilu jartude asabi'il yadayn peɗelli juuɗe. Neɗɗo ko jartata ko peɗeli juuɗe woni ko ƴettata ko fenende makka o lomba ɗum e hakkunde peɗeli ɗi, o way comme no jiggowo ɗum ni, ɗum ɗon ko ɗum hunde waɗɗinde. Wo yustahabbu en yiɗa jartude nde kam
fi asabi'il rijlayn wonno peɗeli koyɗe. Peɗeli juuɗe ko alay sago neɗɗo koko waddi ɗum yo jartu. Kono peɗeli koyɗe noon ko rewnata ko feɗende makko e hakkunde peɗeli koyɗe ɗe, ɗum ɗon ko ɗum hunde yiɗande tan. So waɗi ene moƴƴi, so wasi ɗum wadde kadi bakar ala hen. wayajibu en waɗɗi tahlilu jartinde kañum woni ɓosde walla mbiyen dillinde tan allihiyati waari alkhafifati hoyde fil wudu'i ɗo wonno salligi. Neɗɗo som salli goo som jogi waari ndi ngannduɗaa nde taw sukkani waare nde en hoyi en famɗi bi maana koko waɗɗi yo jartu ndiyam ɗam yo jartu waare nde bi maana yo dillin waare nde ha ndiyam ɗam yettoyo e nguru waare nde. haadi kay waare nde kene hoyde woni sa ƴeewi aɗa waawi yiide nguru waare nde tawa leɓɗi cukkaani no feewi. Koko waɗɗi waɗa jartude nden ɗon waari dunal kasifa haadi kay waare nde sukkaani. wayasib noon koko waɗɗi kam tahlilu ha jartude waare fil husli kam ɗum wonno lorngal neɗɗo somo lorngal janaba koko waɗɗi yo jartu waare walaw kanat hasko waare nde woni kasifatan ken sukkude. Lorngal janaba kam hasko woni waare nde no sukkiri fof koko waɗɗi kam yo yiggu ɗum o dillin ɗum ha ndiyam ɗam yettoyo e less nguru o. ɗum ɗon kam ko hunde waɗɗinde e to banggue lorgol janaba. So waɗani noon tan lorgal ngal wawata sellude wadde ɗo salligi e lorgal janaba ene certi ɗon, amma ko salligi waɗɗi tan yo rewnu jungo makko e dow waare nde ha jofoyi. So welama noon taw ndiyam ɗam natiyani nder mayre, amma ko lorgal janaba noon koko waɗɗi yo yuppi hen ndiyam o dillin waare nde ha o yenne kam nguru waare nde ndiyam ɗam yetti yim toon.